jam ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe hettiyankoɓe haalirde piinde radio sawtol ngol neɗɗo foɗo e almariste villa 92 to karalagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddab Diop ɗo yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji men e demgal Pulaar puɗɗorɗen koye nden jonde nde joddi ñalawma hanki o ceebu hawrejo jagorɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko kanko heeɓi fartaŋe huccodirde e gonɗon goom ganduɗa kay ko goom guendire tambigu ko juwiti ala haali ganduɗa kañum woni stabilité sociale ene wayno tan noon ɗum ɗon noon waɗi ko toon to primature kanko hoorejo jagorɗo ɗum hunima wonande kay e ko fayi arde malamu leydi Sénégal ƴetti pellital ngam ustude kala ko yowiti e coggu kuɓamɗam hani e ndelam ɗam kam e ko ganduɗa kañum woni gaz o wiyete kanko hoorejo jagorɗo holliti ɗum noon woni tan ko e dow yamirore hoorejo leydi ndi président de la république Bassirou Diomaye Faye cimtol El Hadj Abbas Sall e nden jonde Ousmane Sonko holliti e yamirore hoorejo leydi ndi maɓe gustu ko lelata ko huɓɓam ndelam kam e pétrole e o saaha eɓe goni ke orientation budgétaire mo 2026 ngam hoybinde tiiɗal nguuru leydi ndi kanko Ousmane Sonko e wondiɓe makko maɓe gon e ngal ɗon gollal o holliti kanko Ousmane Sonko won sikkoɓe taxe uji pawaɗe e Sénégal naaɓe ke posuji maɓe ɓe nannata ɗum kono ɗum wona hunde latindi o arti e peeje ngam dolnude faggudu leydi ndi kanko hoorejo jagorɗo o wi Sénégal fotani fawde ndolo mum e caggal leydi ngam wadde réalisé projet ji mum so fawi on ndolo e caggal leydi ina wawi darto te so dartima golle donkat yaade kanko Ousmane Sonko hoorejo jagorɗo o arti e secteur meɗen gazier kam e pôle agricole wondude infrastructure ji meɗen ndiyam kam e kuɓɓam men fof foti ummade ke juuɗi men kanko Ousmane Sonko o fammini ko lelata ko maɓe mah cuuɗi cafrirɗi kino tolno e capantati e nder budget 2026 ko fati al haali logement sociaux wonande enseignement supérieur maɓe nannu hen kino tolno e 20 milliards de francs CFA tawke 2026 ɓe paami kamɓe ko ɗum ɓe lamminira wadde ɓe padata haɓe kalne ko wayi hono nda noon Pindi radio sen gummima e on fannu kalen ko yuti ala haali ñawoje on mo ganduɗa kam woni jaydiyanke o Madiambal Diagne ɗo tawate toon to leydi France ene wayno noon e ñalawma hande o omo foti huccodirde e suudu ñawirdu ɗum ko yuti ala haali mo ganduɗa kay on ɗon mandat d'arrêt mo ganduɗa fonoma e dow makko caggal nde laamu leydi Sénégal waɗi ɗaɓɓade dow jimandi omo ganduɗa kañum woni pôle judiciaire financière bo ngam kanko Madiambal Diagne o wawa fawede jungo toon to leydi France o artire ɗo e lamborgo ngo o Dakar kanko noon Madiambal Diagne ɓe ganduɗa kañum goni hujjikinantoɓe mo ɓeete mbaɗi ɗaɓɓade fewde e ñawoɓe ɓe leydi France ngam on ɗon audience mo ganduɗa kay ne foti wadde ñalawma hande o dirtine ha dumun goɗɗo ɗum jeeyi sababu noon ko wiide mabɓe ko ɓe mbawa heblanade ɗum no hannirtinete ngam wawde daranade e client mabɓe tiftinde noon kanko Madiambal Diagne ko rapport mo sentif ɓayinno ko ɗum woni ko fawa e dow makko e guila ñande nogas e tati lewru septembre guila nden noon kanko Madiambal Diagne o yalti e leydi e Sénégal ɗo rewi toon ɗo leydi e Gambie ha o yettoyi toon to ganduɗa kay ko kam woni e leydi France siftini noon kadi e yontere yewtude nde kanko Madiambal Diagne o notoynoma ɓe ganduɗa kañumen goni suudu ñawirdu tawatendu toon to leydi France ɗo waɗno placé sous contrôle judiciaire ha joni keddoɗen ko yuti ala haali e ñawoje kalen e ko yuti e on ɗon sarɗiyanke Guy Marius Sagna caggal nde o joƴƴinayno ɗaɓɓade toon to suudu sarɗeji e leydi Sénégal ɗum ko yuti e wadde mise en accusation wonande kay gonnoɗo ete hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ngam Macky Sall wawa noddede toon to yeeso haute cour de justice o wawa ñawede ne woni tan noon suudu sarɗeji leydi Sénégal riwti nden ɗon ɗaɓɓade nde ganduɗa kay kanko sarɗiyanke o Guy Marius Sagna o waɗi ɗum sababuni muɗum noon e wiide makko e caggal nde o ɓayyini e ɓoggi karale kesi ɗi holliti kanko nde windata ganduɗa kañum woni suudu sarɗeji leydi Sénégal
o umnino ko e kuule kidde ko yuti e tonto suudu sadiyeji e leydi e Sénégal ko lutti non wonde do e balde garoje ma o hisditin anden don dabande o nawa dum tonto suudu sadiyeji leydi Sénégal ko yuti on don mise en accusation wonande kay gonno doyete hoorejo leydi e Sénégal Macky Sall keddoden ko yuti el haali nyaawoje ha joni Pape Malick Ndour gonno doyete jagordo e laamu Macky Sall tergal e landa APR nyalawma hinki o cagal ne wodno convoqué tonto section de recherche tonto Colobane non tan kanko Pape Malick Ndour no wayno cagal on don audition o leccitama ngam hodde galle makko ko siftinde non kanko Pape Malick Ndour ko gollo wadi lawol dimmol ko mo wade convoqué sabulum nyande aljuma jowtudo on noddanoma tonto section de recherche cagal mudum o leccita on ditan ne altini hanki o cagal nde o hetta o gasi kanko Pape Malick Ndour o ɗaccitama o huuti galle makko holko ji sababu ɗaccitgol makko o huuti galle makko mon kam ene wayno ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni ardiɓe beete kuppitiɓe ko yuti on ɗon fannu kabrani hen hay batte ha joni keddoɗen ko yuti alhaali ɗen ñawoje mo ganduɗa kam woni chroniqueur tonto groupe Futurs Médias mo ganduɗa kay ko kam woni Badara Gadiaga caggal nde o woni tonto suudu dumbirdu guila ñande 14 lewru juillet hitande ujunnaji 2025 ndu gonden ndu ñalawma hanki o kankone chroniqueur o wuccodirino e ɓe ganduɗa kañumen goni ñawoɓe ɓe to tribunal mo Dakar en woni tan non kanko Badara Gadiaga caggal ɗen ɗon namde e jaabuji ganduɗa kay woni hakkude makko e ñawoɓe kanko non o wiide ɓe ganduɗa kañumen goni jayde Seneweb tuttirɗe kabaru o hulliti wonko o jaabi e ko yuti e alhaali ɗen ɗon namde ɗe ganduɗa kay o namdonom kono kadi wonko ganduɗa kay o jaabima hen kono non kadi wonɗo ganduɗa kadi ɗo tumano ɗum koko yowiti e alhaali wondi jokkodiral makko e gollorde wotere wonde ɗo e nder leydi ndi kanko non o ganduɗa kamum Badara Gadiaga o yeddi ɗum ɗon ɗum kadi ɓe kolliti caggal nde lutto waɗa hen hollitama kanko ala foof ko woninimo hakkude makko e nden ɗon gollorde kono non ko yowiti ɗin ɗon konngol ɗi ganduɗa kay wiyama o suuti ɗum o wolliti wonande kay kanko ko jabtiɗo tan ɗin konngol ɗi ganduɗa kay omo ganduɗa kañum woni Amadou Ba mo Pastef haali ɗum taw kankone ko jabtowol te ala fo no jabtiri ɗum so wona jabtowol politique holliti noon e caggal nde o namda ɗon ngol ɗon konngol ngol o haalno ko yowiti alhaali bonne mœurs honno o wiiri kamɓe no holliti noon ɗum ɗon ko konngol wolof woni ko o hutori ko ɗum jeeyi sababu ɗum noon arti tan ko e haala ko ganduɗa kay ko yowiti alhaali on ɗon korka debbo biyeteɗo Adji Sarr ganduɗa kay waɗino kan ɗon haala ndewno ko ɗo ɓe ganduɗa kañumen goni hujjikinantoɓe ɓe noon kolliti wonde kay ko ɓoyata ma nannu ɗaɓɓade ko yowiti e namdade e dokkugol mo namdade ngam o wawa hokkede ko wiyete ko liberté provisoire mo noon aɓe ganni ɗum yuɓɓinde e ko fayi arde. Vous écoutez Pinde Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. So en gummima e on ɗon fannu kalen ko yowiti e cellal jagorɗo di kalfinaɗo ko yowiti e cellal Ibrahima Sy waɗi annoncé wonande kay lancement on ɗon vaste programme ɗum koko yowiti e wadde recruté ɓen ɗon ɓe ganduɗa kay ko haralleɓe to banggue cellal o holliti noon Modibo ko ngam hesɗitinde ɗum koko yowiti alhaali haralleɓe leydi Sénégal ngam hesɗitinde ɗum o wawa yadude e jamanu beele yimɓeɓe moni kala wawa wonde e gonka keerika e saaha mo ganduɗa kay ene hatojini e ko yowiti e cellal kanko docteur Ibrahima Sy noon o habli ɗum ko e on ɗon congrès international des collègues ouest africains des médecins mo ganduɗa kay yuɓɓinama ñalawma hanki o ɗum ɗon addi tan ko ngam so tawi ɗum ɗon laatima ma wonan fartange mawɗo wonande kay ɓe ganduɗa kañumen goni leydi Sénégal ha tengti noon e ɓe ganduɗa kañumen goni hato jinɓe ko yowiti e safaro e nder leydi ndi ɗo teska ngakkere hewnde e nder leydi ndi. So en gumima e on fannu en jaltata lamal kongo jehena toon to falde Podor toon noon yuɓɓinama toon batu taw noon ɗum koko yowiti e conseil départemental mo Podor ɗum noon waɗi koye dow gardugol hoorejo conseil départemental mo Podor kam e dendagal conseil ji ɗi conseil départemental mo Podor sababu nde batu noon
ko ngam yuɓɓinde lelgo ɗum ko yuyti e ɓamtare falde Podor e duuɓi 5 paaɗi. Kanko hoorejo o conseil départemental mo Podor Modou Dia ko kanko woni ko kettoɗen o mona e micro Elaza Bassar. min ƴeewi toɓɓe jeetati teɓɓe jeetati ɗe fof ne mbaɗi fayida kono ɗi potani toɓɓere adande nde ko holno janngo Podor wayata e duuɓi 5 garoji ɗi wiyete ko plan départemental de développement. min dippi hen min kalfinno ɗum ko Moussa Sow kañum ardini e golle ɗe ardori ɗum no yooɗi. min totti ɗum mi ƴetti expert mo ganduɗa yimɓe fof ne gandi ne jogui karallagal muɗum en wiye Yaya Sow liggima hen lebbi nani min liggo hen ko hande gasi lebbi min jeehi nder laabi ɗiɗi e service uji régionaux ji ɗi fof tawtorama goto fof addi hen miijo muɗum min bakli min gaddi ɗum ɗo e conseil départemental ɓe kaali hen kamɓen holko ɓe jiiɗi min nawi ɗum intercommission commission ngaji fof ndendina Dakar goto fof kadi haali ko woni e yesso expert hande noon min gari mbate eɓe dokka yamirowat hankkadi yo ko fewja ko fof yo rendin plan o fuɗɗe ƴewanede no watte ɗum waɗi ko plan o ko jiggorgal plan o ko jeeyateɗo mbate emin mbawa yaade ɗo foti yahede fof wawi dañede kaali par ko waɗa hen ko ne wawa wonde ɗum fof mamin daro hen waɗi Moussa ma arde comité de pilotage mo ganduɗa comité kañum halina ɗum kañum rena no yarata kañum wallata ƴewde yimɓeɓe holto pour huccude so taw ko janggo ñaama walla junggo nana ɗum ɗon fof ma waɗ plan o mbate ɗo e duuɓi 5 garoji ɗi ko waɗa hen ko fof ene wawa gas caggal ɗum kadi ko orientation budgétaire ko ɗum firti woni wiide budget 2026 o ko ni o foti lelorade o foti kadi ƴettude ko calɗi tiɗɗi ɗi ganduɗa walla gueɗe tiɗɗe kaalaɗe ene mbaɗe 2026 o wiya aha min de kala ko dañmi e ngaalu mbaɗatmi koye ɗeɗo gueɗe par ce que ko ɗeɗo gueɗe mbawata wallude Podor naɓe ɗum ɗon aussi woota memin me budget o wotate koye lewru décembre o so Allahu lamɗo jaɓi. To Kédougou falde nde Salémata jaɓɓima ministre de la famille d'action sociale et de la solidarité Maymouna Dieye ɗum ɗon noon arti tan ko e saaha mo e udditanno ɗen golle koko yuyti dokkitgol balle e fewde e ɗin ɗon ɓesgol ɗi gandanɗa kay ko jayiraɓe e hitande hikka nde hollitama noon ko yunettul ni e 24 million taw koppareji meɗen franc CFA ko ɗum anni feccede toon ko ina tonni e 922 foyre tawateni toon to falde nde Salémata en kettoto hen biyeteɗo Muntar Diallo ko goto e fodɓe hebde ɗen ɗon balle o yewtidi koye musidɗo meɗen Alassane Seydou Fall. Balla ngal ɓe woni wadde ɗo vraiment meɗe welti ɗum moƴƴa par ce que ɗum no waɗi important hande sa yi rewɓe sukaɓe no jangude ko moyenji ɗin par ce que ɗi boursuji no waɗi nafoore sa yi boursuji ɗin handicapéɓe jogiiɓe famille mawɓe suddiɓe no waɗa e nder boursuji ɗin yiɓe ɓe no jangude par ce que ɗum ɗon ko important sa yi goɗɗo jangi o heɓu moyen sona ɗum o jangata par ce que ɓawa ɗo jangoɗo ko ɗum wonno ana yawata par ce que moyen ala vraiment boursuji ɗin no darike meɗen fanda madame ministre o yoɗɗina ɗum haka président de la république yo boursuji ɗin continue sike population sénat tampay jande nden arrêté ka heewi vraiment keddoɗen to Salémata ha joni rewɓe jeyaɓe e landa Pastef finiroɓe on toon diwan beltaki oɗo saaha moɓe teski woɗɓe ummotoɓe landaji goɗɗi ina gara ina natta e lande mabɓe Pastef ko ɗum jeeyi sababu ɓe mbaɗi kuccam hakkude mabɓe e jaydiyankoɓe ngam hollirde mette mabɓe ko yiwiti on ɗon sifa. Alassane Seydou Fall nelaɗo meɗen toon to falde nde Salémata tawtornoma gurdon batu cimtol o mo ganduɗa kadi ministre men kalfinaare ko fate ɓesguji e gueɗe mbaɗe noon woni Maymouna Dieye caggal nde waɗi jillu ɗo e nder soɓo Kédougou yeehi toon to Salémata toon Salémata noon ɗo waɗi dillere seeɗa dillere nde ɗon ko ɓeɓe ganduɗa ko darinoɓe hanki parti Pastef o e wiinoɓe kamɓe rewɓe ko wejjitaɓe ko woɗɓe pawa e dow mabɓe ɗum noon wona hunde fonde wonde e nder ɗum ɗon ɓe kuccodira e jaydiyankoɓe hollidde e mette mabɓe eyyi ko ministre Mariama Diallo présidente départemental rewɓe ɓe min soñjike min tampi par ce que kala wonɗo yeeso ɓe ñobbamaɓe waɗamaka carton min waɗi base de campagne Coroba Mariama Juma rewɓe ɓe mi kontata ono fof toon e juuɗe enen fof yaadi waɗiɗi campagne enen fof waɗiɗi campagne ha Pastef heeɓi député mumon joni ɓe dampa en
ɓe ƴetta ɓe waɗa en ka carton ji ɓe ƴetta ɓe anndanɗa hoore ma ko guerenteɓe de nervi ɓe fawa e hoore men ɓen itta tikkaji men ɗin piya on banto on inna on nattaka ministre on ari ɗon est ce que minen lando honto juɓanti président mo haali on par ce que minen ko projet Sonko min yiɗuno kono min daari wonɓe ton men dictature no ton yoɓe accu dictature moɓe watta kon par ce que hay goto sooda goɗɗo e winoɓe noon ɗum ɗon ko wata wonde salinoɓe hanki projet o e wiide hannde ɗen gona yeeso mabɓe ɗum ɗon ko hunde wata wonde salinoɓe projet ko ɗum ɓe wi wawata wonde par ce que sino feeti élection présidentielle waɗi a jaɓani hana kay si président yeehi ha jooɗike o wi en jonnelan député ɓe jaɓa jondudemo député kono ko ɓen sali ɓe jondudemo député hande ko ɓen woni fewjude e nder Pastef yimɓe ƴettunoɓe yimɓe mum naɓi votini contre le Pastef yimɓe Pastef responsable hinoɓe ɗon mi sitata inda goto yiɓe andi miɗo andi kamɓe waɗi boycotté wiɓe ƴetta député mo Ousmane Sonko ƴewɗo mo ƴetti on ɓe ƴetti ɓe waɗi fof ceerno waɗi so batre ƴetti mbuuɗi mum mi waɗi so batre mi ƴetti mbuuɗi amen ɓe rewɓe fof mo ɓe naadi e mbuuɗi mum mo ɓe naadi en tampere mum hande ɓe ñobba men ɓe wallina ka carton ɓe ƴetta ɓe alano ton ɓe fawa e hoore amen ɓe jaɓata toon Salma Déne wayno kamɓe rewɓe koye pooɗe e nduure ɓe ngoni ene wayno ni ñande ministre arata nde waɗino ni ha waɗɓe finirɓe ɗum ɗon ko hunde ganduɗa hoore maɗe hannde kamɓe eɓe en jiiɗi hannde laamu ngu waara ɗum ko yacci sino ene wawi ɓuura ɗon Alassane Saidi Fa Salemata Piidi Radio gasi haalaɓe ceerto kabaruji meɗen nder leydi joni palen koye kabaruji bawol leydi Piindi Radio la page internationale kabaruji caggal leydi e Piindi Radio kabaruji caggal leydi puɗɗortoɗen ko toon to leydi Cameroun ton noon ɓayyinama jencudi huɓtidindi ɗum koko yuwiti e doggol sumgoji lefol laamu toon to leydi e Cameroun on gonnoɗo ete hoorejo leydi Cameroun Paul Biya ko kam woni ko conseil constitutionnel hokki polku wonande kay ko yuwiti e ɗin ɗon sumgoji kanko Paul Biya ko siftinde kongol ɗo wonno lawol makko jeetoɓiwol komo ƴama lefol laamu ton to leydi e Cameroun caggal muɗum noon waɗi seppoji ton to leydi Cameroun ɗum ko caggal on ɗon proclamation des résultats officiels ɗum koko yuwiti e ɗin ɗon sumgoji ɗi ganduɗa kay mbaɗino guila ñande 12 nduɗo lewru ndu gonɗen ton to leydi e Cameroun to leydi Côte d'Ivoire tonne kadi koye sumgoji lefol laamu ɓe jawti e oɗo aset jawtuɗo ene woni tan noon e ɗin ɗon résultat ji walla ɗin ɗon jinjuɗi ganduɗa kay fuɗɗima hollirede omo ganduɗa kam woni gonnoɗo ete hoorejo leydi ndi woni Alassane Dramane Ouattara hollirama ko kam ardi e ɗin ɗon jinjuɗi ganduɗa kay fuɗɗima yaltude ko yuwiti e ɗin ɗon sumgoji ko leti kanko Alassane Dramane Ouattara o dañi ko ine tolni e 89 e piccal 90 hono saaha kanko omona woni koyde ngam filtede e dow ngardigu lefol laamu ton to leydi Côte d'Ivoire to leydi Mali gonnoɗo ete hoorejo jagorɗe leydi mabɓe Moussa Mara ko kam woni ko waɗa toon condamné ton to leydi Mali ɗum no waɗi ko ñalawma hanki o ɗin duuɓi ɗiɗi ganduɗa kay ɗi o taƴana tawa noon ine wondi e sursis wondude e amande mo ganduɗa kay omo foti ɗum yobde kanko gonnoɗo ete hoorejo jagorɗe mo leydi Mali omo tuuma wonande kay yettademo e nder gueɗe bundi laamu o leydi Mali tumo mo ganduɗa kay omo woni e opposition autorité ji ɗi noon kañumen jonnani ɗum hay saha goto ɗum no jeeyi sababu noon kanko omo ganduɗa kam woni Moussa Mara o fawa jungo ɗum ko caggal nde o ɓayyinno on ɗon ɓatake e nder ɗum ɗon ɓoggi karalle kesi ene woni tan noon ɓe ganduɗa kañumen goni avocat ji makko kolliti kañumen ma mbad appel ko yuwiti e on ɗon condamnation mo ganduɗa kay client mabɓe waɗama ɗum condamné gasi haalaɓe ceer kabaruji meɗen caggal leydi joni palen koye kabaruji coftal ɓalli. La page sport sur Piindi Radio. Kabaruji coftal ɓalli e Piindi Radio. kabaruji coftal ɓalli puɗorɗen koko yuwiti e coupe du monde U17 équipe guindijo mo leydi Sénégal on ɗon nana heblano ko yuwiti on ɗon coupe du monde ko ɗum jeeyi sababu
mo nganda kam woni keblo kipo gindijo yini dogol nogas ego o fetto be nganda ka yini jogori ya hande leydi Sénégal ko yuti on don coupe du monde U17 Sénégal non siftinde be tawate ko ego musengo abe gondi ton e Croatie Costa Rica wondude e Émirats Arabes Unis kipo gindijo mo leydi Sénégal aputal mudum garanigal wonata ko nyande altine tati lewru darotondu sanga waktuji sappo e nayi hakkude mabbe e leydi Croatie to Arabie Saoudite ton non fetti ton nyalawma hinkiyo dum ko yuti e 8e de finale King Cup dum koko yuti ngal don putal nganda kay keba petto kipo ngendijo mo leydi Sénégal o Edouard Mendy e fetidi mudum kawritin ton e on don kipo betedo Al Baten e non ko be nganda kany ngoni Al Ahli wattiri foldebe luggi tati e ndiga non woni ni fartangi wonande kay o nganda kany woni Edouard Mendy potital gongal ma wat e nyalawma hande dum ko yuti on don 8e de finale hakkunde be nganda ko nyimen ngoni Al Nasr kam e be nganda ko ngoni Al Hilal Al Nasr mo Sadio Mané e Al Hilal mo Kalidou Koulibaly mo non walata ko nyalawma hande ko yuti on don 8e de finale coupe woni King Cup ton to dawlaji Arabie Saoudite kalen e ko yuti e Abibey tagal nde wieno ko gumoto ton to Stade Rennais no non e din non kabuji to tirade wonde kay kanko Abibey mo jokku heddade ton to Stade Rennais dum ko tagal on don défaite mo ganda kay Rennes hebi dum contre Nice 15 non kanko Abibey wari ton to Rennes ko e hitande yewtunde wallici on don kipo ha wawi wadde maintenir dum ko yuti ton to Ligue 1 mo leydi France saha non kipo Stade Rennais ni jogi e cadel en don cadel non yi ha dibi itudemo kanko e dow poste makko woni tan en tant que entraîneur on don kipo kono non kanko Abibey mo jokku heddade e dow ngardingu on don kipo mo nganda kay ko woni Stade Rennais gasi hala bicer kabuji meden nder e cagal leydi kam e kabuji coftal balli jetti en jarni dendangal wonnobe hen jurmen ha kabuji mbawi latade ko non jettirden rédaction mo pindi radio en jetti Elada Bassar to bangi jubbil kabuji en jetti den kalide cingodirde meden en jetti dendangal hetiyankobe halirde pindi radio en jetti Seydina Oumar Bun Khadab Diop bonon den to kala gangal adi meden e kabuji wonata ko jango so gena haji do en den min bon jokke doftade kam e rewindat programme uji di pindi radio al jaram